On jaaraama. No inneteɗaa? Min ko Mamadou Madina Diallo, ko Dongol Zawiya. Dongol Zawiya. Dongol Zawiya, ɗum ko honto e Lagine woni? Honto Lagine konta? Labe. Labe. Ok. E an Pular ngal a nanay ka a haalay? Mi nanay seeɗa, mi wolay seeɗa. A wonay seeɗa, a wolay seeɗa. Fii anndintingol ɓe, honno ɓe anndaa ɓen ko honto fewndo ɗon. Ko saare honde wonɗen hannde? Honto fottanɗen e nder leydi ka wonɗen ɗo? Ko e nder Italie ka wiyetee Treviso. Ok, musidɓe, ɓe aray on no meɗen ari ka Donkin 2023 Treviso ɗo, haray hannde nde ñalaande asewe ɗo, e ɗum le 15 juillet 2023 ɗo. Mi haaliranno on ka précédent on ka storyji. Donc, mi watta ɗo lande seeɗa, lande hawruɗe ni tun, annda hoore ma, mi alaa sattinde e ngol ɗo. E yahay ka limoore. Limoore woni kontoore. Ka sengo ka Pular. Hono ɓenta un? Go'o. 10? 10. 17? 17. 50? 50. 75? 70. 75. Non, feƴƴa non, men 70 e? Jeeɗiɗi. Non, 75. 70 e? Si a waɗi 70, a ɓeydi ɗon 5 kadi ko jelu wawata? 76. Non, 75. 75. Ok. 99. Donc, 9 ko hono innete? Jeenayi. Si a hawndiri 9 ji ɗiɗi wona jelu? Jeenayi. Donc, bon, on feƴƴay. Ok. Ko hono ɓe inta 100 ka Pular? 100. 100. A haalila ko ɓuri sattude ko. Inata un ka Pular. Un. Un. Ah. Ko significa? Uno, uno, uno. Ah, ok, ok. Go'o. Go'o. Hono ɓe inta 10? Jeeci. 10. Ko hono ɓe inta 17? 17. Sappo e joyi. Jeɗɗi. Ko hono ɓe inta 50? 50. 50. Hono ɓe inta noon 75? Ɗon noon mi wallataama. Ah, non lo so. Capanɗe. Ok, 50 ni 50 ka. Sa ɓeydi ɗon 20 wona jelu? Wona capanɗe. Non lo so. Ok. Donc, hono ɓe inta 100? Simple, question simple. Hono ɓe inta 100? Cazzo era? Non ricordo. 100, 100, hono 100 inte. Non ricordo. Ah, non ti ricordo. Deuxième question. Milla mari 25 ans. Non, comment? Milla mari 50 ans. An miñiraawo on, a mari 25 ans. Tuma min mi heɓi 100 ans. An ko duuɓi jelu marɗa? Milla mari 25 ans. An ɗa mari 50 ans. 50 ans. Tuma min mi heɓi 100 ans. An ko jelu marɗa? 100 ans. 25 ans. Hara min lam mari 75. 75 ans. 70. A mari 50 ans. Ok. Miñan an no mari 25 ans. Ok. Min si mi heɓi 100 ans. Ok. An ko jelu marɗa? 75. 75. Kono on 75 on non, kono on non no innde ka Pular? 70 e? E 10. Joyi. 70 e? Joyi. 75. A hawriti. A golli, a golli. Ok, ko ɗum ɗo wonno lande ɗiɗi fanuma wadde ɗe, donc haray merci an kadi a holli men ko a paykon kono Pular ngal hiɗa wakkili wer ko maako. Ara ko men tama ko ya ɓeydi o mum, e kadi si tawi no woodi message ko haalanta fii ko ara sukaaɓe gore e ma ɓen ka sengo ka Pular, haray ɗaken. Haray ko min nata ɓe Pular ngal ko ɗumannagol wakkilo wowla Pular ngal, parce que no wonde important. Parce que ko ka haa ka yaaɗa o, ɗa waawi artude, kono si tawi a waawata haala kan haray ɗumannaaki. No, ko wonde important kon ko waawugol haala ka waawa culture men on wakkilo e ɗumaaji ɗin dal, e nemana kon. Merci, ara jaaraama. Ok, ara on jaaraama. Ok, ara banndiraawo, a jaaraama, haray ko jaabiɗaa men ko. On ɗum innata haray gore e ma ɓe sengo ka Pular? Grazie. Ɓe nanta italien ɓen grazie ko on jaaraama, awa. On jaaraama. Grazie.